hande mbeɗa wawi wiide ni ƴiƴam maɓɓe ɗam ko ƴiƴam ɗam ko ɗam goto dewgal noon wondi ko wawa wonde mbiɗa ko docteur fijirde jeeyi ɗum ko mala haaji jalata ko mala metti mi ala haaji e jale sibu ɓerdam ne heewi metti hay so mi yiɗi jalde numéro kam docteur ratmiromi woni waɗi compliqué de docteur joni mbartano mo ma wat soɓe o ɗum hulɓinima de oɗo hokkimo jiijam ruttoɗa kadi mbiya re goɗɗo ne waɗi probléme a jarama a jarama a jarama bandiraɓe on beltanama on beltanama on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓerne mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof telfin numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no